Caggal yettude Allah e juulde Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ngarti e ñalawma men mawbaare, 22 silto hitaande 2020. En ngarti e jokkude yeewtere men, tawi ko e nder deftere Ndikkiri Jommoolo, mo kesi mum kadi kiiɗndi muɗum haaleede, deftere Yero Dooro Jallo. En ngari jokkude yeewtere men tataɓiire, tawi ko nder ɗo e nder enɗam siwol pettooje. Waɗi sahaa gooto, Hammadi e aynaaɓe baali njehi pettooje, nde tawnoo eɓe keewi, ɓe mbaɗi wiido mawngo, ɓe mbaɗa jontande. Hannde o hirsa njawdi, kamɓe fof ɓe ndenda ɓe ñaama. So ndeen gasi, so ndiin gasi, goɗɗo kadi hirsa. Hammadi wi'i ɓe, ko min sakkitto hirsude, tawa bortam ɗi henne ngutti seeɗa, sabu baalam ɗi fof ko hakkunde nayeeji e ɓesɗi e jawɗi mawɗi e borti kecci. Ñalɗi ene njiiloo, aynooɓe ene kirsa jawɗi eɓe ñaama. Hammadi ene waɗa kiirɗeeli haa worlande kirsugol arti e muɗum. Ndeen o dawi ngaynaaka, omo anndi so jofni ko kirsanoowo aynooɓe ko kiirti. O ñalli miijaade ko hirsata, mbaalu ngu o ndaari fof, o saɓɓito, o wiya, "Mi waawaa warde ngu." Ndeen ɓooyi ari e miijo makko, yo waañan ɓe hay sinno ko waandu, o nawana ɓe. Ndeen o felliti, o ñalli raddude baaɗi, haa o feewniti e ndinkiyal mawngal, ene mucci jaɓɓe tan haa reedu muɗum heewi, ene heɓi fooɓre lekki, ene ŋoŋa. O ñeŋti haa o yetti o tappi ngal ɓannde. Ngal fukki, o hirsi, o hutti, o taƴi hoore e takke ɗe, o ɓoori cawgu ngu, o ubbi. O roondi tew ngu, o nawi haa aynooɓe ɓe henne njofni. Heddi eɓe mbiya, "Hammadi, heño, kirsa e njawdi, emin kiirto, min lelo." Heddi eɓe mbiya yo Hammadi heño hirsa njawdi mum, eɓe kiirto, eɓe lelo. Hammadi ummi moytani nder baali mum, woni toon fodde ko neɗɗo, ko ene hirsa, ene hutta. O ari omo woodi tew, omo funta ɓe. O wi'i ɓe, "Ndehe, tew ngu nani. Ndehe, tew ngu njuɗe. Hannde mi yimano on ɗo henne jimol belngol." Hammadi ƴetti moolo muɗum, ferli, ene yima, ene hoɗa. Aynooɓe ene juɗa tew, ene ƴakka, ene caɓɓito, ene mbiya, "Hayi, ko ngu tew lammi. Ñawwaale ngu tew lammi." Hammadi acci haa ɓe puɗɗi haarde tew ngu. O wayli leeɓol moolo e jimol, omo wiya, "Ƴakke, ƴakke, baalel mbolo, baalel mbolo gawde. Ƴakke, ƴakke, cooyel nder foonde. Ƴakke, ƴakke, kibbel bona mbeelu. Ƴakke, ƴakke, baalel safa tew." Gooto e aynooɓe wi, "Hammadi, a semti, ngu tew kay safaani. Aan kam ko baali maa ɗi ñalli durde hannde. Ñawwaale e ngu tew lammi. Ɓernam fof jembiti." Hammadi wi ɓe, "Ñaw ngu lammata ko ko muccata jaɓɓe." Ɓe mbi, "Ko mbiɗa ko?" Hammadi jali, wi, "Ƴakke tan, ngu woni ñalloowo dow jammi, mucci jaɓɓe haa reedu muɗum heewi, heɓi fooɓre lekki, ene ŋoŋa, ene ŋaajo tenɗi mum." Ɗoon tan aynooɓe ñori, ngoppi tew. Ɓe mbi, "E bon jam, Hammadi aɗa ƴakkina yimɓe tew waandu." Heddi gooto fof ene looƴoroo bannge, mbele ene tuuta. Eɓe nduka tan. "E yo gos ndoondo o Hammadi, o kaangaaɗo. Aɗa ƴakkina yimɓe tew waandu." Yo cekke nawe. Yoga e maɓɓe ene ceki haa ene nduudanoo mo. Wonɓe ɓe henne ene kaawa haa ene njala. Joljole Hammadi e cagataagal muɗum. Hammadi ndeen o arti pettooje, o tawi baaba makko maayi, tee ko oon gooto o hulno. Ndeen oon maayi tan, Hammadi salti aynoyde baali. Ɗo rewnoo fof, o woppi baali maayi haa laaɓi. O wonti naalanke wuro, jamma fof ko hiirde hesere. Ndeen kaaw makko nanii no wayi ni henne, wonde o boni, o gollata, o wonti cuulo, o woppi baali maɓɓe, maayi haa laaɓi. Kaaw makko ummi wuro mumen, ari waajaade mo. O noddi Hammadi, o wi, "Baaɗam, ar njeewten seeɗa, sabu lewlewal ɓerɗe ko haaldude. Kadi neɗɗo dañiranno waandu ko sawru mum saggi, saggitina ɗum. Njiɗmi wiide ko mi nanii ko mbaɗduɗaa e neene maa ko fof. Mettiima ko baaba maa maayi, a woppi baali mon fof maayi haa laaɓi. Ko ɓe pagginoo e nder duuɓi, on ngontii waasɓe. Kono noon anndu, yumma ko rokka waja, baaba ko rokka waja. Kono semmbe maa so rokkiima, wajataama. So sagara heɓii hakkille, heɓii cellal, heɓii huunde fof. Sabu ko cellal woni afo ngalu. Heddii ko keɓaa golle. Alla noon ene waawi hokkude ma tummbudu, kono hebbinde ndu ko e ma waɗɗii. Ko seeɗa noon mi maaya heɓata huunde. Ko goonga, Alla ene arsukina mo tempanaani dañal, kono omo hersa soynude tampanɗo dañal. Ko ɗum waɗi tallotoongol mooƴata, kadi jawdi ndi keɓɗaa e warñeende ma ene dakmi, ene dagii. Fulɓe mbii, so dammuɗe ngeɗu cokiima e yeeso ma, ko coktirgal warñeende soktata ɗe. Giɗam, anndu jawdi, so wonaani maccuɗo ma ene gollono ma tan, waɗata maccuɗo aɗa gollono ɗum, aɗa gollono woɗɓe. Waɗi noon, jawdi ko coktirgal aduna, ɗo ngal naati fof udditto, hay so ko e ɓerɗe añɓe. Ko ɗum waɗi, gooto fof ene ɗaɓɓa heɓde ngal, sabu jogaade ngal yoni ɓayre, kono heɓata ngal noon ko muñal e warñeede. Baaɗam, so aɗa yiɗi welde ƴiiƴam, jogo jawdi, sabu yimɓe ko dute, njuurotaako ɗo nafoore mumen alaa. Ko ɗum waɗi laawol galle galo foomuro so ɗiggaani ne maaytata. A yejjiti fulɓe ene mbiya, ɓiɓɓe galo ngekkitto mbaɗɗu ko e keeceeje tenkooɓe. Waɗi ɗum ko jawdi. So ngalu suutiima e galle, gilli mbiya ɗum, a woppataa kam ɗo. So baasal naatiri damal, gilli njaltira henorde. Ko ɗum waɗi fulɓe ene mbiya, woto neɗɗo salo debbo mum waawa ɗum, kono noon yo salo hiraande mum waawa ɗum. Woto koyɗe ngoore, ɗum noon ko duwaawu mawɗo. O haali haa o tampi, kanko kaawiraaɗo. Kono Hammadi ko jooliiɗo haa gasi. Ko o wagginta mo ko fof, ko dow hoore muɗum rewi. Nofuru ndu hankadi nanata so wonaa jimol, ɓernde nde yiyata so wonaa ko faati e naalankaaku tan. Hammadi welni wuro tan haa weli, haa wayno njuumri welde. Jamma fof ko hiirde hesere e jimol kesol. Gila ɗo sehilaaɓe e banndiraaɓe pelannoo mo, ene mbaajoo mo, hankadi ne haa tampi ngoppi. Ɓe nanngiri mo ko neɗɗo baasaaɗo. Hankadi ko maa Joomiraaɗo yolta mo tan, kono ko jooliiɗo, sabu needi e bewre niwde haa, ndiwni haa ndi bonni mo no feewi. O anndaa ni to fawata koyngal makko walla ko nafata mo. Saka o miijoo darnude galle baam makko, o diwna miñiraaɓe makko ɓe. Kadi banndiraaɓe makko ɓe njiɗaa ko o yimata ko, alaa noon ko haali, ko amata e nder galleeji fasɓe makko o. Kono ko ɓe ngoyanta Hammadi ko, ko ɗum woni ko Hammadi ñaaƴirta. Ɗo njiɗaa Hammadi fof ene lummbi e nder coolooji, ene welna ñalɗi mumen. O natti hay artude hankadi e nder galle maɓɓe. Ɗo nani yanngi fof ene waɗa e nder gure ɓadiiɗe ɗe. Hankadi o wakkoro hoddu makko, o yaha nootitoyaade. Omo hoɗana ɓe, omo hoɗana mawɓe, omo yima, o amana rewɓe e sukaaɓe. Gila ɗo yimɓe nganndaano mo haa nganndi mo, o waawi hoddu e ñaañooru haa yimɓe mbatti wiide ko jinne janngini mo. Gila ɗoon, hoodere makko fuɗɗi ŋabbude e hakkunde koode naalankooɓe lolluɓe. Gila omo famɗi, ñalɗi ene njiiloo, innde makko ene ɓeydoo toowde haa jokkondiri e inɗe naalankooɓe, o lolliri Ndikkiri Joom Moolo. O hoomtori naalankaagu makko haa o watti wiide ko kanko woni Sarif naalankooɓe. Kala naalanke garɗo e sahetaake ene yiɗi waɗde hiirde, alaa e sago faamondira e makko, hokka mo ko soodi simbe. Wonti kala naalanke garɗo ɗoon e wuro he, o nelat e mum coolooji makko, yo nanngoy ɗum hadaaya. So hokkaani ɓe, so waɗi hiirde tan, kamɓe ne ɓe mbaɗat hiirde sara mum. ɓe mbonna ko yimannoo. So hokkii ɓe, ɓe njaha, ɓe cooda heen simme e suukara, ɓe mballa ɗum haa hiirde muɗum wela. Ndeen ɓooyi naalankooɓe ɓe fof nganndi fiyaaku Hammadi e coolooji mum. Haa waɗi sahaa gooto, naalanke gooto ene wiyee Juulde, lollirɗo Juulde, wela jibinde, wela miññude. E oɗon sahaa Juulde ene darii e hakkunde cagataagal muɗum, ene joli, ene nawde ŋari e ƴiiƴam, mbaadi e yonteede, timmude e tagaade, silaade e laysilaade, waawde yimde e amde, welde daande e maandaade. Lollude e waawde lollinde, so manoore maa so yennoore. Ndaarande makko tan ene fooɗana mo yimɓe, alaa noon ko haali so yimi walla so ami. Ndeen o nani Hammadi hatti naalankooɓe ɓe fof yimde ɗoon e wuro he. O ummi gure goɗɗuɗe, o ari ngam ittude e koomte Hammadi ɗe. O holla ɗum alaa ko waawi e naalankaagu ngu noddittoo ngu. O jippi gorko ene wiyee Dulo, ko galo tedduɗo. Ndeke coolooji Hammadi tini garal Juulde, ɓe njehi nanngoyde mo hadaaya. Juulde salii hokkude ɓe, wii ɓe, njehee mbiyee Sarif mon o, ko mi koɗo mum, yo ar o salmina mi, o addana mi hadaaya. Ɓe kooti ɓe kaalani Hammadi, ndeen hiiri ndikiri ñaanti tekke mum, haɓɓi lefol boɗewol e tiinde mum, ɗisi heen sigi ndaw. Ŋati jardugal mum suumi e coolooji ñaaƴooji ene cawndi ɗum. Ene nanngoya hadaaya mum to Juulde. Sarif ene yaɓɓa, ene daɓɓita, ene ñaaƴa haa ɓe njetti. Juulde ummi dari, totti Hammadi junngo. Ɓe calmondiri, ñaaƴooɓe ene ndaasa juuɗe e tufnde ɓurnde welde. Ndeen Juulde yii o Sarif e rewooɓe mum, o tawi kamɓe fof alaa heen jottiiɗo duuɓi 20. Kono ñaañooji maɓɓe ɗi henne ene ɓenndi, eɗi mbeli haa ɓurti. Kono noon hankadi o haali ko addi mo, kanko Juulde. Yimɓe fof nani, o waawaa noon ruttaade e konngol makko. O dooni hankadi ne e jalkitde ɓe. O ronki nanngude hoore makko e jaleeɗe, e ñaantungal Hammadi ngal. Kono omo anndi ko nguɗo cus ngaccaagu naalanke jogorɗo wonde o ummotto nde lolla. O wi, "Ko aan woni Sarif o?" Hammadi wi, "Ko miin woni Ndikkiri Joom Moolo, Sarif wuro ngo. Ngarmi ko salminde ma e ɗaɓɓude ma hadaayam." Hammadi wi, "Ko miin woni Ndikkiri Joom Moolo, Sarif wuro ngo. Ngarmi ko salminde ma e ɗaɓɓude e ma hadaayam." Juulde wi, "Miin noon ko nanngude e ma hadaaya ittimi gila gure amen addimi ga." Ndikkiri ene haala, ene amna koyngal, yecciti e yimɓe ɓe, ene lemo, ene moosa. O wi, "Ndeke wuro ngo ene jogori welde jamma hannde, belgol ngol yejjittaaki hankadi, ngol yejjittaaki e aduna." Juulde wi, "Mboɗo sikki ɗum." Dulo njaatige Juulde, o deeyi ɗum, o wi mo, "Faamondir e maɓɓe tan, ndokkaa ɓe ko addi ɓe ko, ɓe cooda goro ɓe njaha." Juulde salii haa woni, wi tottataa ɓe. Ɓe mbi tawde o jogii ko ñaañoowo gooto, enen mbaɗen ñaañooji tati, cuɓoɗen Bacca Aali e Galo Mbon e Geelel Guuroowo, ɓe ɓuri waawde ñaande. Ɓe peewni ñaañooji maɓɓe, ɓe padi haa Juulde doori hiirde muɗum. Gure ɓadiiɗe ɗe fof ngari nootitaade hiirde Juulde nde. Rewɓe keñii ndefti kiraaɗe mumen law. Ndeen yehii haa yimɓe kiirti, Juulde doori hiirde muɗum, ene yima, ene ama. Hammadi en ngacci haa hiirde Juulde nde fuɗɗi welde. Ɓe ngari haa e saro muɗum, ɓe peŋi ɗoon hiirde maɓɓe. Bacca e Galo e Geelel nguurondiri koye, ɓe tuggi tufnde wootere, ɓe ndaasi juuɗe, ñuuñaango majji seeki weeyo. Ndikkiri Joom Moolo eeri toon daande mum nde hono mum e belgol alaa e oon yonta. Omo yima wuro ngo, hono hojom tawi daande makko nde fooɗi noppi yimɓe Juulde. Ɓe mbatti yeeƴaade e heɗaade daande yimoore nde. Kelle rewɓe foɓɓannooɓe mbatti luurde, sabu ɓe mbatti heɗaade daande Hammadi nde. Ɓe ndonki foɓɓude ko yuɓɓi. Fulɓe noon ene mbiya, so naalanke gamoowo e gooli wuro, ko foɓɓooɓe njaɓi. Ɗoon e ɗoon, cukalon wuron dogi, paati to Hammadi. Juulde etii fooɗtude ɓerɗe yeeɓooɓe mum, ronki haa woni. Heddii yimɓe ɓe ene ngummoroo gooto gooto, ene payi to hiirde Hammadi to, haa ɓe ngasi, haa ɓe laaɓi cer, hay gooto heddaaki ɗoon. So wonaa juulde e ñaañoowo mum e yimɓe galle tan njooɗii ɗoon. Juulde darti e ngamri, fusi hiirde mum. O jooɗii, omo heɗoo daande Hammadi nde, ene seeka deeƴre jammaagu e belgol ɓurtungol. Ene jennga tan, daande nde ene ɓeydoo toowde e welde. Ɓe pooli juulde poolgu mbonngu. Nde ween doginta, tawi juulde dogi. O ɓenni gure goɗɗe. Ɓe cikki so juulde yehi, ma yennu wuro ngo. Hammadi wi, so yenni wuro ngo, mami yennu mo jennol. O wonta jar hay, o wonta jar huunde e aduna. Alaa noon ko haali naalankaagu ngu o noddittoo ngu. Nguuɗoo poolgu nana e nder leydi hee fof, wonde Hammadi foolii juulde, ko ɗo ñeeñɓe e naalankooɓe fof kulti Hammadi, o tabitini hoore makko e nder ñeeñɓe e naalankooɓe. Garɗo e diiwaan hee fof ma faamondira e makko, wonti jombaajo fof mo Hammadi araani e dewgal mum, wayata e muuɗum kono waɗanaaka yanngini. Hawri e ɗiin duuɓi nguura ene heewi e leydi he, etee ene weeɓi, pittaali ene mbelti, ɓerɗe ene pooɗani weltaare. Leydi fof ko surooji e duusooji, yimɓe fof ko sukaaɓe. Gooto fof ene welna aduna mum, ɗo wuure ene woodi, kono ɗoon ɗo maaye alaa. Sabu diine ene lohi e nokku he haa ɓurti. Yimɓe fof ko bewɓe. Waɗi gooto e ñalawmaaji, weltaare huuɓtodini leydi ndi fof no ciiñciiñƴi naange kuuɓtodinirta jookli ni. Tuma nde jombaajo walla tuma nde joomiraaɗo hokki amiiru maɓɓe ɓiɗɗo. Nde wonnoo amiiru o, o leeli dañde ɓiɗɗo, haa ɓe pipti dañde ɓesngu. Caggal ɗum, Allah weltiniri mo ɓiɗɗo. Yimɓe e banndiraaɓe e sehilaaɓe fof mbeltudi e makko. No ooɗo Bela foti mawnude ni, moƴƴuɓe leydi ɓe fof ngari hawrude e innde nde ngam weltanaade amiiru. O hirsi gayi e jawɗi haa keewi, rewɓe amiiru nelani Hammadi. Ndeen Hammadi heɓi nduɗo noddaandu, ɗum mawni e makko sanne sanne. O welti haa ɓurti, omo yaha omo miijo, omo wiya, "Miin Hammadi, rewɓe amiiru nelnami yo mi ar mi hawra e innde ɓiyum en. Miin Hammadi, hay dammuɗe galle amiiru ngudditiima yeesam. Mbiɗo jaɓɓe e ooɗo galle, jooni dey yoni seeɗa yiɗeede mi e wonde mi naalanke mawɗo. Yo ñeeñɓe e naalankooɓe ndeen koye mumen so ene njiɗi hisde." O mooɓi coolooji makko, o wakki hoddu makko e ñaañooru makko, o yehi hawroyde e innde he. O ari, o ñalli hoɗande amiiru e moƴƴuɓe leydi. Arɓe tawtoreede e ooɗo Bela, ndeen hiiri, rewɓe amiiru ɗaɓɓi yo Hammadi waɗan ɓe hiirde. Hammadi wi, "Mami waɗan on hiirde, mi yima haa wela, mi ñaago Allah yo Allah wuurnan amiiru amen ooɗo ɓiɗɗo, barkina ɗum, hokka ɗum miñiraaɓe rewɓe e worɓe." Hammadi doori hiirde mum, o fuɗɗori yimde rewɓe amiiru. O amani ɓe, rewɓe wuro ene caata mo kelle, ene leewo. O wi, "Buleet am, lebbi nayi ene ngondi e nder galle, eɗi piilti naange leydi hakkunde batu. Welɓe yiide, kurel no butelaaji, ɓe gite lelli, ɓe daaɗe tewɗe. Ɓalli ɗaati, nandi e wiro jooyo, leli kaŋŋe, cuddi neɗɗaaku. Teddungal ene firli nder galle, jeewo jam ene tunngan ma bawɗi ɓesngu. Njeñcine haa nanda e coppi cayɗe, cirkite haa nanda e koode kammu." Ndeen Hammadi doori hiirde nde e nder galle amiiru, rewɓe wuro ngo fof ngari, ene poɓɓana ɗum, ene njima, ene ngama. No daande nde wayi welde ni, debbo ɓesɗo o ronki jooɗaade nder suudu mum to, alaa e sago o yalta, o yiya hiirde nde e jimoowo o. O ƴetti ɓinngel makko, o ari o dari e fijirde he. Rewɓe amiiru tato ɓe fof e ngari cewndii mo. Hammadi yii tigguyel ngel ene sooma e tekke. O anndi ko ngel ɗo tigguyel inna hannde. O wayli sawru mbaggu. Omo yima tigguyel ngel, yo rewɓe ɓe njaɓan mo. Ene mbiya e keccel laaɓa juuɗe. Omo ama, rewɓe ene poɓɓana mo. O toƴƴi daande. O wi, "E keccel laaɓa juuɗe, sa yonti naatde jaŋde, ngaddaneɗaa paɗe e tuuba. Ngaddaneɗaa wutte moƴƴo, naweɗaa janngirde laamu. Njanngaa toon binndi mawɗi, aɗa jaaboo naamne ceerno. Mbiyeɗaa almuudo moƴƴo, haa ngayinaa jaŋde maaɗa, haa njaltaa ganndo mawɗo, haa njaltaa ganndo mawɗo. Sa yaltii jannginoowo, ndarnaa janngirɗe keewɗe, majjere doga yalta leydi. Sa yaarii koninkaaku, ndeenaa hoolaare leydi, konu yii ma fonnda koyɗe, njaɓɓoo jamirooje maaɗa. Sa yaarii gannde remru, ngollaa haa nguura heewa, masiŋaaji ene njarna leydi, ilna baltirɗi juutɗi, ɗi njuppira bannge maayo, ɗiya njuppira jeeri mawndi. Ngalu heewoya, nguura weeɓa, baasal doga yalta leydi. Sa yaarii doktoraaku, ndiwa ñabbuuji bonɗi. Sa yontii wonde laamɗo, maa taw aɗa heewi yiɗɓe. Sa haali yimɓe poɓɓa, ñaagono ma juutde balɗe. Joomam woto sooynu jikki, yaa jaabo ko ñaagimaami. Mbiyanee kam aamiine, mbiyanee kam aamiine, mbiyanee kam aamiine." Eey, Allah jaaraama, on njaaraama. Ko ɗo kaaɗɗen e yeewtere nde haa yontere aroore, inchallahu rabbi. E njokken, so Allah jaɓi, e ƴamal Hammadi, inchallahu mawla. Kala kadi ko waɗi ɗo pirgitte, en ñaagiima heen yaafuya. E wonno e anniyaaji men ko feewnude, kala ko feewaani heen, koye meɗen ummi, kala ko feewi heen, ko to Joomiraaɗo subhanahu wa taala ummi. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko musidɗo Mouhamadoul Mansour Ka.